أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. من كلمني ببئن دمون أيتو دمورم من النجار دين سلمنا عندو كوهود ميدن كيرنا ميدن سيدنا سيد الشريف محمد علي حيدر حفظه الله ورآيو على رينا أمبو أيننا أمبو كانكو إبسنغو مكو تدنغو كمسيجل مودن الموغل المودو بي سيد الشريف محمد علي حيدر أحمد كند أريد أيدون ضد المودن فاد eko wi'ete pinal juldo wala bi'en kintir juldo eden gal arab thaqafatul islam wonnako o woni dine mo ganduda mo allahu azza wa jalla wi'i kala ombo rewi dine mo wona o do dine islam andu a jabantake sabuna hodum ko asinchu fere ma den jokkuda e belere fittandu mandu ko dum taki o do islam mo monden o ihani de gande ten bo ina hani pur bonen e makko ganden ko hono podden e wa honde darnde podden darade ko honde yiande podden darde ko honde hoden nan e potten jogade e ko hode berbe potten jogade si tawi dum don dabbaka anda tan ko hammani ko ko nadam ko nimse e garanta en non en molima alle e mudum sabuna hewi ko damini ina e moddere wan o islam mon ko moddere ni ta non wonani e mudum ko e bone won hewi non kadi ko damini hakkune meden ho ina e ko moƴƴani ha aduna o wala ko digangal wala wondibe be wala haldibe be yetti dum nangiri dum na ho kanko e bone woni ta ko ka en majji ta on don ko moƴƴere woni dum non ko takara ha mbawen dum famde ko erade tan anda ko hono joldo pindo pamdo ciosan mun المسلم مثقف كو هنا او فوتي وا كو دون فور وند دارنده ماكو كو دو فور ودي اندي ماكو دوم تان يالتينتا ان ا او الحال بوكالتين دو ان توريما الله سبحانه وتعالى دي الله هولتا ان ولا واونتا ان ناندي ا فامدي دوم كو اسلام او فالا مبوني دموكو ان شاء الله وتعالى دوم نام مصيبه هديان كوبه جيوته ميدن juldo juldo po o wana pindo e dine makko islam do ko adi fof boni foti andude yitere makko de ko horo bo fawinde hay so tawi ina wodi cialdi goddi ganduda ina baddimbo menon sandu burndu jogade himme e faida e enen julbe be ko de gandeten ko horo tek ten ko horo pemtinirten gite men de wala jese men de dum firti hodum de neddo andata yeso mu dum kadi firti hodum de ngandata an hodum woni faraare maada abonir maada wala yi ande maande ko dum foti wonde non dum don ko dum foti wonde yitere juldo pindo pamdo ko woni islam o dum foti wonde yitere ma an juldo si tawi ane faami
ko woni juddo pour mbawa heddade e ko islam o yambiri ko hodum podda wadde comme vision dum non jidden etade addude hen yoga e piji e gedde ganduda si tawi en badi hen yitere men tan en badi hen en femtini yeso men go jese men de hen tan ma ta Allah subhanahu wa ta'ala o wallu en ma o tawtinir en e julbe be ganduda ko ben o dabbi sabuna julbe dabbaka e mudum tan la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah bal ei sawi la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ko gonga awoni juldo da kongol menon juldo e sans mudum timmudo e inde mun timmunde ko dum woni mu'min ko gomdin do haltene hala taki ta ko e timmal mun ga juldo timmudo ko gomdin do o haltene hala siko wonde juldo ne tan yonima ga kongol de wonoto da wutte juldo de sawi la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah jonon wutte bolo o nafal dum waina ko an neddo o ane fodi wadde dannondirde yimbe hobbe wi'e ko an wonani do Senegal o wonani Amerique ko o wonani France ono fof ngaron ndarodon e ligne didol didangol he pubanon depart so on dari maran e ay on gayi on dari ma est-ce que si tawi non wi'ama prip ngahe ke si ayahani an e nafore ala don de ko ni wayna hawa arani ni o ko non juldo ko non wayi si tawi mbo addi seyde jiddiran mo darima e ko wite e wonde juldo nam mais si tawi non o won hu eraki o hu to la ko islam o yamiri ko ha wa wonde dum o yaha hen tan so fokirani yaadi e lawol heran ha hande ko ni wayna ko o timmantaw il faut ero o yaha hen hay so tawi o wa wadde fof dum daki non musibbe e ina hen tobere bande fa'ida e tobere palami addude pour hon pour wallon dede hedi yankobe ko wi'ete at-tawarru'u anis-subuhat il faut ko etade rento wo'ito e ko wi'ete subuhat se ngirino famde dum tan ko kalamin dogo imamun al-hasan bin ali bin abi talib سلام الله وسلامه عليه امام حسن بن علي بن ابي طالب وفاطمه بنت الرسول ثاني راو نلاد ميد محمد صلى الله عليه واله وسلم وريحانته امون غاندودا كودوم كو كي برن نلاد صلى الله عليه واله وسلم الحسن بن علي المجتبى عليه السلام mbonin explica en de to bere ko kal pala mi haldi don o wi hafistu min rasulillah jaddi mi reni mi etti en mama am nela muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam e kongudi makko moni wi anno da ma yuribuka ila ma la yuribuka da ma yuribuka ila ma la yuribuka كانكو إمامنا الحسن المجتبى سلام الله وسلام عليه موئي نلاء صلى الله عليه وآله وسلم نوئي أنه آن أن جلو ستاوي أي يوان دي فيلد ورد جاء أتشو رينتو وئتو وئتو ما يريبك كالاكو غاندودا كالاكو غاندودا إنا نبما no hawrinti as ina hawrintinama ina fottinama ko wi ete raib e shak en mbiyete no ko shikke kala ko ganduda ino addanama rewi e montan nabarama hawrintino e rama ko wi ete shikke dot ko addanama shikke wala ko nyilbi o wi ite so dum do kala ko ganduda
si a waɗi ɗum tan walla a yahi e mun tan walla a ndaari ɗum tan walla a rewi e mun tan naɓa ramanin hawrintino e ramanin ko hoɗum piiji ɗi ngannduɗa ko addara sikke e maɗa ko e sikke naɓarama ko e jilɓe ko e jilɓe naɓarama ko jiɓarama o yiɗi rento ɗum paya non njaha non ila ma la yuribuka e faade ko ngannduɗa si a yahi e mun tan si a ndaari ɗum tan si a waɗi e mun tan naɓarama e sikke e ko jilɓe nde toɓɓere ko toɓɓere mbande essentiel mbande faida ko jogiinde nafaka e o zamanu men mo bonɗen o hande zamanu men mo bonɗen o yimɓe ɓe walla mbi'en julɓe ɓe ɓe ɗaɓɓaani famde laabi maɓɓe ɗi ɓe njahata ɗi ko horo naɓara ɓe nin ko horum hawrentinta ɓe nin ko ɗum taki ñande fof ko e nimse bonɗen ɓuri fof hawnaade kadi noon ko ɓuri heewde kadi e enen julɓe he musidɓe ɓe njahat taa ɓe ɗaɓɓaani ko ɓe famde ko ɓe boni e yaran nin e mum ko ko hoɗum naɓara ɓe nin ko horo naɓara ɓe ni mais hay si tawi ɓe paamoy kadan tan ko ɓe nimsata ko mbaɗoɓe ɓe ngannduɗa ɓe nimsara ko ɗum ɓuri hawnaade fofof sinno ni bom sinno tawino aan neɗɗo on e waydema famde nde e waydema wittude to paaɗa to si a yaha a faamoy noon e dow ɗum hawroyi e ton ko famnata mara bom duttoɗa nimsa si tawi neɗɗo o nimsata tan ɗum ko hunde kawninde ɗum ko molare Allah ɗum taki noon si tawi ngol ɗi konngudi en paamiɗi tan kala waddu meɗen enen pori eraade mbitten ngannden ko hoɗum keɓere e mayru ɗum noon ngal gandal ɗon andude walla eraade ɗaɓɓa anda waddu golle ɗe watta ɗe walla wadduji ɗi jogori wadde ɗi ko hoɗum ɗi kawrinta ɗum nin ko hoɗum ɗi jibinanta ɗum nin e ko horo ɗi paani ɗum ɗum ruttoto ko andude hoore muɗum ko ɗum woni andude hoore mum ko ɗum woni andude hoore muɗum ɗum taki pour ganda hoore maɗa ko ɗiɗo siforani il faut geroɗa ganda wadduji maɗi ko toore naɓarama geroɗa ha mbasa waɗoyde faade fodde ko haala walla ko waddu walla ko yaadu to ngannduɗa si a fokkiri a yahoyi e mum tan a hawroyannin toon e ko sikke kawroytanin mi sikkuno walla aa a hawren ton ko laaɓananima bona e ko ɓerɗe ɗiɗi yiɓɓanima si a erima a andi ɗum tan a andi hoorema ɗum taki imamun al ali bin abi talib walla mi imamɓe kamɓe fof ɓe janngina en ɓe mbi'i kamɓe de ɓenin kaawa ina jahila ɓe kamɓe ko hono neɗɗo mo andani hoore muɗum jogoroyi andiroyde jom muɗum to Allah bone ala ɗum waddu moƴƴur tan no nafiron ko ɗum taw won toon siko haala ko moƴƴaka siko waddu ko moƴƴurndu siko yaadu ko moƴƴu teppere moƴƴande kala ko mbammi a Allah Allah ɗum ko ɗum wonto mum ko ɗum kanko o woni e makko si tawi noon ɗin ɗon fof an a tefara ngannduɗa ɗin ɗon ɗi mbattaɗi ko hoɗum woɗanima yeeso majji e ho an a anduyanni Allah a andatam woni ko ɗum taki andude hoore mum naɓatama firti andude jom maɗa ajibtu man lam ya'rifu nafsahu fa kayfa ya'rifu rabbahu imamu ali yanno min mi jahmi ha min haawi ko hono neɗɗo mo andani hoore muɗum jogori andurede jom muɗum saabu Allah tagima tagiri en walla tagima an neɗɗo ha hollira bawɗe mun ɗe ha hollira pouvoir mo ha an on qirloɗa ganda eyi piima o jogiɗo gueɗe maɗa fi ko goor mo ganduɗa mbawawa wadde décrire mbawawa fillade piimu on wayni hayso tawi a woni no gurna maɗa foof e munta si tawi no an andani ko bonɗa tan a wawa andude on neɗɗo ko yo Allah okku en wawde andude ko e meɗen onon gandi si kala e momen mbiyaɗo an andu hoorema tan a tawatta e muusi e
kongal verbalement e musi e ga kongol ga hala te pourtant kono non ko dum woni malal meden wala malal ma an neddo biya non e kala non kadi e meden biyaar an anda horema musamma ha kadi e musugol ko dum woni gonga parce que wayde andude horem ko woni wasde andude jommudo ko ton nabatama dum non ko perte nabata neddo iyad billah awa musibbe yo kongudi ko potade wattanede yila sabuna neddanke juldo o siyayi mon fini o a moy faami hore makoran si moy andi hore mun tan bo sowulani e jom makko tayi neddo gomdo juldo e vremun ha kongol mun go inde mun de gomdo o ko gede dantan e mbawide gede tat bo sowuli e jom makko e ko gede tar hen cholluda an juldo o gede fiji tar cholluda ene mbaay no wiide di ganda ko essentiel di ganda waawa wonde paamu dum si di ganduda sa huuto tan ko a wona neddo gomdo eey dum non wona haala haala meden wala yidde men halde wanda tan mi joji meden ko ko dum andube jangini ko dum imam be ahlul bayti be jangini ko dum taniraade ne rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jangini ko dum hakkil kadi jabi e hakkil hakkil ko dum jabi fasko eleman burdo wonde fayda ene danke o ko hakkil makko ha hakkil ko eleman baddo jogido nafoore e bani adam ey ntaki den gede woni hodum sen duttima e hala imamul jawad muhammadul jawad موريان بويا اكونغ دي ماكو المؤمن يحتاج الى توفيق من الله تايكورو الله ان جولدو غومدو تيغيتي غومدو مؤمنو ان بينتاي اني فيني انا انديرا الا كو تشولودا اي جوما سونا توفيق كو توفيق نون هودا نجانج ان مباي ويدم تان كو جام jam jam ko don fof ne heji e demgal men jam pular e kala hala jam ko fokko don heji parce que kala da jam ala ko woni don gandal andota ko don pewal andota ko don ha do jam ala gandal andota ko don jawdi feñya ha don pewal andota ko don dewe alla andota ko don sedemo e tabi leydi piu hande e hubba bombuji e bedde ko hombo tawara ko hombo horo gandara be do be juldo mo jama jira e julle ko ga adanta dum horo jawdi wonta fo perdat horo pewal andire hen parce que jam ala si tawi cendal hayso ko nyabuli gori datan o coronavirus ko ya dogo pi heborani te dum ko piyel pamdu ngel kon jam ko e jam fof heji kon enen ko jam chowden to Allah jommede subhanahu wa ta'ala awa gomdindo o juldo pindo gomdindo o ala ko soole e jommako sona tawfiq ya Allah wada en tawfiq ya Allah wada en jam e buttu e kala do bawde wonde surtout e leedi meden parce que dum si heba kiran ala ko heedi si ayi goora fof e borno ha weeda iyara no falda e labi ko wallahi ko jam wote sayi gol fo e meden eh no wada kaftam mudum nanga kursi mudum iya ko wirdo honi ko jam wodi ko anda jam taki anda ba jam ey sayi hande anay wa nyama ha kara yotto e berde mara ko awon e jam awa jam ko dum dabbude e jom meden ete kanko tan waye hokkude jam neddo wawa hadde ma jam kany hore mu wama su ko non wona sababu ha ma sa hebde jam sabu hay mayde ne neddo wona sabu mudu hay mayde neddo wona sabu mudu kanko imam jawade hore mbo haali dum mboy oyo mautul insanu bizunub aktsaru min mautihi bil ajal wa hayatuhu bidbirri aktsaru min hayatihi bil amr dum ko haala makko kadi dum taki mboy o heewi e mayde
maide neddo kewi maide de ganda neddo o maale burde hewde e meden de enen ko e bakko paki paki tore e bakkatuji meden di so wana e la jaltan ko neddo on bakkatuji mundi hewde bakkaruji no bay badina maide ha awna sabab maide maane bado ta lajal ma yottaake maide de tawya lajang wala atiro atiro dum ko yaawi ta ta ponda wudde ko dubbi nogaran dum taggo wana dubbi sappo e yi lajangal naati me ko dum an bakkatuji maadi modum padini lajal maangal jaada ey nedde wana sabu hore mudum dum kam yeddinaati Allah Allah imra wata no faldani e si tawi himbe fo bonno ko Allah wirne ko no faldani ngeri monenta mayran no ko no moddiri ta ko no weydiri en bi an non kala maydo no boniri ko bakkatuji munde ala me sababuji di monam sababuji di ganda joddi ko la budda sababu wodo dum taki imam jawado wi o wi non ko non kadi awa neddo kay hay ngurnam juddam e si juneddo juldem ni juuda no juura ngurnam no juura men buri hewde ko be ganda ina jogi duubi kewi duubi andari an ko moddere mu ende ko e moddere mu ende ha juldumen duubi parce que neddo si jogi ma faida nafore e lenyol tan wodi no wonta Allah julnat du imara dum takebe mbiya wadde ko moddino juudna duubi neddo e ko gonga no wode fitanam be duubi men di juuraani be ko bona e badanno dum ko nande de yimbe nande de loggida en bii ko neddo juundo gede tari sowli buri solude e gonnam en kaali adanernde dum woni hodum ko tawfiq ko tawfiq min Allah ko jam gimmodo e jom din mengel non ko wawa ibn min nafsihi neddo e sowli na sowli ko buri solde tigiti ko sowla e mara e podda wadde an e mijama podda wadde andema an neddo on ko de mon de mbaj ko wajoto hore mada ko mbaj mona hodum mbajoto do hore ma hey dum woni dum ganda hore ma ko kalden nanen ko neddo mbajo da hore ma sabu sabi a wajaji hore mara dum won anda finaaji hore mara ha ganda personality ma ganda ko monda ko mbada place hore ma ganda ko hombo ko wande fedde monda ko e moddi wala ko boni ndaxida hore mara mbada mo raqaba hore ma da an ngaynira hore mara mbitta hore mara adidi a wittoyede addi a ayno yede si a waɗi noon tan ko nden ɗum no wallama e gurdam ma ɗum no taka ha bona neɗɗo pinɗo ganɗo diine bona gomɗinɗo ko ɗum ɗaɓɓata mumin yiɗ ɗum de wa ko wajoto hoore muɗum a andi noon ko horo mbajotta hoorem ma si a yi neɗɗo i waɗa ko wela mimsala no mbiɗen ni par ce que mbo wajaki hoore makko neɗɗo hoorema yonima waajiye si tawi an awa hoorema wenama waajiran ala mbaajoroɗo ma ha mbawa famde wa nana ɗum taki ko élément ɗimmo e mumin gomɗinɗo tigi tigi ha ganɗo hoore muɗum ko wawa waajade hoore mum watto ar tan neɗɗo mbaɗa pinna looɓa mbaɗa fitina a looɓa ɓawi loɓre koye ɗum koye aada tan neɗɗo jeeya yimɓe mbiya accu goto fo haalda ko jaha an tan e hoore ma duttoɗa gandade a ɗo mon batta a waɗide e hoore ma nimsa moppa jerga tettuɗa ɗum aha ɗum waddu ɗon mbaji a waajima hoore maɗa te pourtant wattu kanduɗa o an finni a famodiraka meɗen jaaɗa deƴƴuɗa dartuɗa kalduɗa e hoore maɗa deƴƴa mballinɗa foof woni waja neɗɗo waajo hoore mum andade ko neɗɗo tan wawi wonde taɓɓel ngel ko wiyete wa qubulin mimman yansahuhu il faut bona jaɓoɗo si conseil si tawi yimɓe mbaɗima conseillé ran
awa yamaran yimbe ngari maaji mamam e mene waji maade kindinima si yimbe bona neddo jabodo e conseil neddo si tawi neddo ari wadi ma conseiller o conseil maran yandi tagal anda tinima ko hali ko ran jab ko hali ko si tawi ifawi dum non ko do non problème fo do woni ko hombo fori wadde conseiller ko hombo fori wajade e ko hombo forani wajade ko do woni problème dum taki non di do fof ruttoto ko ha tega ngara nganda ko horo pawata yitere maande dum won tem o e ko horo pawata yeso mango ko horo pada dum tan o karama sena dum tan a jekko yannin a boroni mo nganduda wona mo yonani ko bo abbe te non on ma horo faade ko majjinama o majjinama on tuma non perta dum non ko rentare maunde dum taki ko wi'ete wasila ko dum ko foti wattande yila jokkoral wona n'importe quoi net wona jawdindi wona gude de wona asko ngo watan kadi dum ko dimension ko martaba e maratibu ji ganduda Allahu azza wa jalla totti dum yimbe mudum enen jetta Allah no feewi enen ni jetta Allah no feewi enen bi alhamdulillahi rabbil alamin kanko Allahu azza wa jalla mo ganduda mbadan do en wasila gasengo asko tana nelar sallallahu alaihi nelar sallallahu alaihi wasallam gasengo gandal Allah dum arif andini mbo wona ko jangete ko tan andini mbo ko hono on hobdo won neddan e gasengo kala sengo jaada aduna ga pinal Allah okimbo pinal ntaki kala ko watta mbo andi ko dum won sayyid meden sharif muhammad ali haidar e be sungu makko dum no yo Allah acca en mbodo ha bo ya juuta sabuna ko be ni yimbe dabbe hen ona kale o han kala non gardo e makko dabbuda hen kale a hebar kale o me a hebta ko ganduda ko nafaramanin ko fa ko mo woni e makko parce ko woni e makko ko dum na dum buri kale si a ari e makko dabbe makko mu garam bubuji gude mawde damineje e ya hebat sigo non ona dum naf ona dum woni e makko dum takale mo immade si a ari e makko no dabbude gandal bolal bolangal a hebat si a faala mangal tan a heban gande mi wona bolangal mi ko jikko mojjo o on turtina on hay so yaduro e daade makko to e pimo o ko jikko mojjo mbona gongyanke mbona nundudo mbona pewdo non kadi mbasa won neddo say say neddo mo ganda halama hanki wona halama hande mbasa won neddo mo ganda sayde garta e makko ko kalnoda ko si a woni atti a woni tan taakam a fuddi min deran a fuddi wotan chance a piu a janti mo horema taw be tanko immaki do wondo ete o yogran do immade sabu Allah wadi mo ko watta mo ko ete non ko do woni piu dum taki si a ari no pembe ni nan a yetta Allah ko fusima hangarda e makko ko no be ni himbe tanu no cerna menni e ko wayno mabbe ni ko kala ko kala hakkilma o si pusima ha yottima be ni e fo ngan a yottima ran batta yile mbasa yejidde ko addima don ko e ko non ngarduda don ni wona par azar neddo Allah wana mo kala wayottade mudo pino e ara e mudo wodi yimbe bombe ngarabe ni e makko ta ko pur pewal mabbe ben do yimbe ko al sans be pewa wodi mojjube ngare mabbe ko pur beydo wodi non ngare be ganda ngara ha njotto njaltoya ta hodum ko mawni kinare e gede punkar nabbe dum men ta iyaz billah e molim Allah de wakta tan e be yimbe mbabe non ko musibbe ko di woni gede ngamden ene poti wattu yila e mudum kon non dum don jafo don halaka kajuri e men accino hakke men yafino e dendagal andube keltobe jewte de be ganda wana gandal taki minen kala sigono Allah wi neddo onde a tousur yo sittinir an on fodde ko kalima goto ganduda fadhakkir fodde ko aya ganduda fadhakkir fodde ko simol fadhakkir fodde ko hadis fadhakkir fodde kala ko bawda andude e fambi ko fofof tawi ana andi dum tan ngel Allah bari mangel to sittinen gel yimbe maare sittinir dum hetoma sittinir dum hodde ma sittinira dum tagungu sabu dum don fa inna dhikra tanfa'ul mu'min no nafa gomdin be ganda be gandi ko emi en be ganduda e gero e pesa ka en a
ko wadduji mu en ha dim basati men nabde ko adra sikke e mu en awa musibbe enen kaada do yewtere meden enen mbi allahumma salli ala khairil anam muhammadin wa ahli baitihi allahumma salli wa sallim ala خير البرية اللهم صل وسلم على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله تعالى إن لا ورغونغول يوالا ولا إنجم يا الله رين خليفة إمدن يا الله وجم إليه يا الله أكو إن واو دفامد كو إمدن الله فامنا إن كو إمدن هم باهم فامد كم قال الله سبحانه وتعالى الله أكنا إن دو كيرنا من سيد سيد محمد عليه أيضا بسم الله كو بويا جوتا هم باهم نفتر دم كو هاني نفتر دكو اللهم صلي على محمد وآل محمد.